murade bundu kumba bannado Bou Malick Sy Daoudou Boucar haale tilowre lombi genar e daade gelore nokku heebi Demba Gallo Demba e Paté Demba ɗo Gallo Feri Lami galeyaɓe heeɓi Feri Lami heebiyaɓe mbatu Feri Lami mbatunaɓe ha yirlaɓe ɓen ɓe Allah yiɗi taniraɓe bintaram boy ɓe gawani beeje dasani duliŋaji ha ferle asi boyli ha jolofo jeerendi en jejjitta law Samba lawa mere bandiraɓe musidɓe tedduɓe wiyoɓe mbimi wimi ha wimami tawataɓe nder johli dunde Baba Adama wa ha gelgoji ha Fouta Kingi wiyoɓe mbimi wimi ha wimami on calminama on juurama ari yewridde mon ko Moussa Aminata Bayla Boli Abdoul Harouna Moussa Mamadou Koudi Babali Bohar Malick kala man Bou Pende jegui decce kumo gadi baali Hamadou Moussa ƴeŋta taw yernani tan Samba Abdallah Samba Sada Malaw Bonoy Bouba Touye Gawjo yuwonaɓe yimanaɓe jowonowo yiwoɓe so yiwoɓe lelimi yiwo tan tena fade warama dew guwola sawo gumbala makko yer kumol joro dorogo ɓe jetta tal ɓe jetta ñang ɓe jetta wele jamme mabɓe fof mboɗo heeƴe mabɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe en garti kaɗon lana kanŋe kawƴe kalis jonno ko yontaɓe leñolom arde sinkude nguɗon pulawo e ndeɗon fulfulde nde wawno wonirde ɗo wawno wonde e nder dunde Baba Adama nde en garti kadi jonnude goto yontaɓe goto kadi jaaɓe ndeɗon tufde yontaɓe so tawi o jaama e ɓen yontaɓe fa tabarakallah wiide ha mi waɗi ɓural ko ndonu ko Abbas Sarr walla Djibi Dieng ittata ne waɗa waɗay Wave walla Orange Money walla jomum wona euro waɗay Ria kono Allah neldata koye poste goto biyeteɗo e Hoddire o saɗa jogui carte d'identité tiror sa ala tiror ko waɗa destiné faade ma haw kakke ɓo ɗum en garti no wowirno nde won noon en ɓoyi ɗum haalde nde debbo rokka fodde mum e nder Afrique nde nden révolution française arani sabu sa yeehi waalo brok tawa jamboji mboƴen laamino datta yalla mboƴen laaminoma sa yeehi mana no jidorno en nder Casamance tawa Aliou Sitoé Diatta en laaminoma hop konoɓe gueɗal ɓe jobba Adama Selma Siré Samba Dembali Moutar wino ɓe ngala toon mi woppani ɓe ɗo tan tani ɓe gayen woni ɓeɗon yummiraɓe woni sababu gaddorɗon oɗo debbo pullo woni Habsa Sow Bilal Birama jinguiriɓe go sah gaari nagal sana bana jengue ɓire sata gayna jarlu kannigu dimaɗi tukkal gaari ngeloɓo suusa wala bool huulo wala bool ndigiri joyi gallaɗe jeegom ndin hayso an hulɓina min garti yewride mon e nder windande ndew yimi manan jidorno Soundiata Keita on Djibril Tafsir Niane windiyanke mo leydi Mali o wi l'art de parler n'a pas de secret pour nous sans nous les noms des rois tomberont dans l'oubli ñañago ko gajardimo hamadere gonga mo anda fodde tawani gueɗal wawa teddindinamaade nde won noon hayso ko longguer leydi guiɗɗa tuɗɗa neɗɗo wi rew teddugal Allah tagui hunde fof waɗi miñum Allah tagui hunde fof waɗi dimitrif mum o waɗi ko fore mum o waɗi ko yiƴe mum o waɗi ko ɓuuri o waɗi ko ɓuuri ɗum kono ndew tigui teddungal nde manan jiɗono ko jomum itti hukkuma fof wiyata teddugel saabu meeɗa famninede way won sababu fulɓe mbi woto dasen dono de nde ɓe dona teddungal ngal ɗon ɓe donta e ɗum en garti yaadude taniraɓe Moussa Boukari Yeri Edine Samba e Moussa Tene ngawle ha ƴella kala cubbalo mo yindiri so askini holmo tawdi ummade Moussa Boukari Yeri Edine Samba e Moussa Tene gueɗal joyiɗa sa haali kadi ɗo jeyɗa ɗo so tawi mi wi Moussa Boukar jeeyama ɓen tanirama yaaɓe pir sañi kuuɗo wonɓe ndeɗon dillere Fouta ko mbiyata la révolution toroɗo 1776 wonko tani aɗa jeeya jingannoɓe fou somi haaliri jeyɗa ɗo kalen Elimane Boubacar Coumba Houleye mbajjiri kumtore hajuno walare desral gotal dunceregal manan diɗonno defte mbonaji kewɗi Seydi Kane wi mi anda ko kankanɓe mbaɗa mi anda Fouta waɗani kankanɓe kono Foutankoɓe pawi guiri mumen manan diɗo eko kankanɓe mbaɗani ɗumen duuɓi capantati tati oɗon gone oɗon trône ala manan jiɗorno ko yiyaw soofi so tawi aljuma o wawi erede kufunaji walla bahidaneje walla suhaɓe manan jiɗo mum fof mofo sejjare mum naare ɗiɗon soroji juɗɗe e nder Fouta e Kumbalu Mama ko sababu manan jiɗorno kankanɓe ala wande idine e nder Fouta e Kumbalu Mama tuggude tan damga ha yetti manan jiɗorno guri mon ɗe ene jeeya hen manan jiɗorno laamu Almami Abdoul Gadiri ko kan yetta Elimane Boubacar wino Cheikh Oumar Diop Adama Selma Siré Samba Dembali Moutar so tawino cagaragal manan jiɗo en jaɗal gumɗo guiri mumani ɓet mbajjiri kumtore haaji Seydi Kane wadde kanɓe duwanama ɗo ñaganama ɗo Elhadji Abbas Sarr
mi hokkuma calmodira e bandiraɓe introduction juuri mbaɗen to paaɗen to woni sababu ɗo ganduɗa so tawino komi ndimago tan mbiyatmi ko pengal ngal ɓoyatami taƴi ɗum walla gadaji mbaɗami ɗi ɓoyatami bokkiraɗi so tawi wona noon tan alay saago mi wasata sangdema to ko alir mo jaggumi o mboɗo andi ko pelmin fof koko yanata ko felmi ham wawa yande fala budde mo hokkuma natana yentere nde won noon to paaɗen toon woɗɗi maji jenguidira a jarama Moussa Sarr kadi en beltima so Allah ko ɓoyano ko a invitinen ɗoyde jaaɗen e émission ma oɗo mo ganduɗa hono ma wiyete ko laano yontaɓe laano yontaɓe noon mbiɗa sikki ko Allah longuinma ha mbawɗa wawde tigui rigui hokkude émission ma oɗo innirɗa ɗum laano yontaɓe donc kadi ko laana tigui saabu laana ko nokku mo gandanɗa hoorema nokku ko ene rimɗi haɓɓude tabarakallah machallah Moussa ko weltade e weltanade bandiraɓe a noddini kam ɗo tigui rigui enen kaale gote taniraɓe men hono Moussa Boukary Sarr yero edeni sabbe Moussa Tell min duttiɗa gartirɗami ɗo enen kaale gote sukaɓe Moussa Boukary mo ganduɗa ma ko debbo binoɗo e wonde so debbo ari debbo nafani hayso woni gorko ne nafa on woni koddo Moussa Boukary on wiyete ko Penda Sarr o waɗi ko hay goto waɗani gonga o waɗi ko hay debbo goto waɗani hande so tawi kono Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall ene limte ko kanko goto woni debbo jawɗuɗo hen gonga ɗum ko teddugal sabu ɗum waɗi vraiment Moussa ko weltanademo tigui rigui e oɗo émission mo mbaɗen invité Allah jarama a jarama seydi ɗon hanki wiyerno ko hulde saabu joni mi haali dillere furankoɓe nde kalmi en haala Moussa Boukary yero eɗen kalmi Elimane Boubacar Coumba Houleye kalmi ganduɗa ko Abdoul Gadiri Kane kono sa haali dillere furan opara damga caggal saabu sa ɓinni seena paalel woni wuuro Abdoul Karim Diawno Daf a arat ɗon ɗo wiyete hulde ay mission dillere Fouta nde alani ko tagui wadde réussir ko préjo nde o ari o hoɗe ngoɗon wuuro o waɗi tata makko banggue tata ka o lumbi ɗum koye kaaƴe pour nadde mum weeɓani te koye nder ladde Allah e jeerede ɓe mbi holno ɗo hoɗirto gaynako goto hollimo nokko wiyetno hulde hande ɗon wonti hawre ɗum woni finatama jeyaɗon ko Bayla Pérédio kanko waɗi attaqué Sékou Souley Ndiaye Sékou Souleymane Baal hottimo ɗon tawimo ɗon ɓe jewtiri ɗon ɓe mbaɗi ɗon gueɗe kewɗe ngon wuuro hande nani nder Mamadou Damguel Lemna ko ɗon iwdima kono sa welama kadi pitorɗa becce e nder guenare dade guelone seydi Sow bisimilla ma yo won ko kalɗa fulɓe belɗo a jarama no fewi Moussa mi weltanimama El Hadj Abbas mi salminima no fewi mi weltanima jonde ma yoodi inde noon noorima jomum par ce que o wi koye laana yontaɓe alay saago haymo yindede jonde andi ko yontaɓe jooɗi ɗo kadi kanko gardiɗo kanko joom émission o haymo daarimo andi ko jontaɗo donc inde noorima jomum a jarama no fewi mi salmini yeɓoyenkoɓeɓe surtout yeeɓoɓe laana yontaɓeɓe eɗen mbiɓe bisimilla hande kam mbiɗa mami nanɗo ko hiisi hol présentation mo mbawɗa waɗanɓe ko adi eɗen jaaha Joli Majja hande paaɗen ko Joli Majja kala jolɗo ton koko majjata walla mi mbiya ɗum Majji Jengui Dira furankoɓe paami ngol konko Majji Jengui Dira walla Joli Majja walla Dimas walla Dimal walla Damas Allah yewri gandal mum tarikaji kewɗi nan ɗon kono waɗandeɓe présenté oɗo format waɗandeɓe présenté ɗeɗo jeewe hanki waɗandeɓe présenté on kuron mo mbaɗɗa alani joni mi haali debbo koko munna e nder Afrique e koko sinka guilangue artan nden seeɗa e ngolɗo buulol kadi ala ɓe toon tuppo suume ɓe mbaɗa buulol e buulol ngol waɗi ngol eyyi buulol ngol hande mataw ko pulagu tan so wiyama pulagu ko wayni ne heewi yiyede par ce que enen foof ken fulɓe buumol ngol hande mi artu hen to banggal won hen e mamiraɓe men par ce que yimɓe jejjitta cosaan yimɓe jejjitta ko wodno ɓe mbuumotno ɓe mbaɗa suume ɓe coho toni ɓe coho ɗakkude min noon hande ko ni jaltirmi min debbo pullo yaadude hen e grand boubou Thioubam jooɗo to Mali mbe waɗa hen rendre hommage malinaɓe foof rutti kadi gadda ɗum hen pulagu yimɓe fof ne gandi debbo pullo ko ni ko cakkaji mum cakkay cahyel yimɓe nden tafanno ŋeñamaji mumen kanŋe ɓorno janto ŋeñamaji so kew waɗino go fof fiyata ko doɓɓe mum ñanto ha yooɗa
ara walla so wiyama mbapat wari ari en ɗum fof ko culture e cosaan wonno ko ussi noon mais mi sikki inchallah ma yimɓe ɓe gartoy hen par ce que culture men e mbawa perdude ɗum e mbawa wasde ɗum wadde e ruttade hen e wadde hen associé seeɗa to safroɓe safalɓe par ce que pullo e cafaro ene waɗi métissage eɗen jiidi par ce que sa ƴeewi temps l' esclavage sa yi no mbi haɓe mbaɗatno en nommé les tout couleurs c' était la couleur notre teint couleur men par ce que enen en gojjuno ha golluɗen enen fulɓe ɓe rutti safalɓe ɓe kadi ne wonno wojjuɓe a faami donc pour wadde en qualifié ɓe mbiyatno ko les tout couleurs ɗum tawi hannde mbaɗmi associé pulagu ngu e cafrogu ngu voilà artude ɗo hen sa yi nder safalɓe ni woni halpularen halpularen sa yi toireg en ɓe ko dikko yettereɓe dikko ɓe walla safalɓe woni hen cayankoɓe jetta si donc bon voilà non salmina hen safalɓe mourtaninaɓe foof halpularen ɓe foof voilà kadi mourtani fof salminama nde won noon piini c' est l' afrique de l'ouest woni côte d'ivoire guinée mali bon voilà c' est toute la sous région mbiten ɗum ko piini ndi CEDEAO to fulfulde nde waynane hay ko wona CEDEAO sah eɗen mbawi haala nigéria cameroun to woni adamowa haɓe jeeɓa piindi tv eɓe beltoro ɗum min beltima noon kono mamin gartema joni worko kalanɗamen en payi Madji Diengui Dira Habsa en payi Joli Madja en payi manan jiɗo ɗo nokku Elimane Boubacar Coumba Khouli en pawi ɗo leppi ɗi fof ɗoɗi pildere ɗon en tawi ɗon Farba en tawi ɗon Diagraf ene tawi ɗon manano diɗorno jaltaɓe en tawi ɗon Jommaayo leppi ɗi fof ɗi fuurankoɓe arɗo ene tawi ɗon kala lefol filertnogol e nder fuuran tawi gorgol toutes les composants wadde mbiten manan diɗorno c' est l'assiette complète woni dimal aɓe jeeri e faade nguɗon ñalngu ruttude e teddungal on gorko baɗɗo koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani so tawi gorko yeehi ha hen waɗi rendre hommage guila e gurdam mum ko yiɗi andine tan fa manan juɗorno a hiisima min guila e gurdam ma min kiisoma guila e gurdam ma min mi wi laano yonta ɓe joƴi ɗum gueɗel gotel woto paɗena ha weyndu hora gasana mayiro woyndu mantan neɗɗo guila no wuuri Djiby Dieng walla Ari Fall nan waɗa golle payodinde en patta o yalta adude ngam wiide ko moƴƴo nannen mo ko moƴƴo guila e gurdam ma so woodi manta tan sikke ko golle makko ɗe ala ko darde makko nde golle manata mboɗo heewi wiide neɗɗo so waɗi ko foti wadde tan o jarnata nde wonno c'est son devoir sukki jolɗe wona yummo wona baaba kono diwni bayeji Diagraf hamme Dia hamme Demba Diagraf mo Dimat Diagraf dono Diagraf o wonni dimatnaɓe ko yooɗi sa tini ka mbaɗo en jungma sa tinani ka mbaɗo en jungma sa halnama ka mbaɗo en jungma sa halnama ka mbaɗo en jungma a haalimo joni on nde pusgo ngu waɗi horkoƴere nde bayla perejo yane manan diɗo noon Satig Soule Ndiaye ummama hankkadi ne satigueɓe walla manan diɗo les tireur d' élite on armé mo Satigui wonno koliyaɓe ɓe pusi ɗon ɓe gari tulde guelaji sukki ɓe ɓenni ɗon faade ha guijo noon gasiri mari wali jombade kono ɓen kuliyaɓe jeehi ha manan diɗor no Joli Madji walla Madji Diengui Dira on mbeñu garna tako saɗi mo saɗaka ñalade jeeje holle birɗe felle nango kure cuurki Seydi Dia bonnani France kono bonnani Dimat wona bamullo o wona obral o wona école o wona manan diɗor no suhaɓe e ASC ji mumen e ko mbaɗata kadi garɗa donɗa ɗum e jinnama kono mbaɗɗa transmettre oɗon blason walla la relève à ta progéniture suhaba ma jibine ɗumen Europe paytani manan diɗon no iwde mumen kadi diwda ba da fekka mbo ko yewa wona famille makko wona dimannaɓe tan ene wawno wonde taw ko inde nde wonno ko ƴewre ala koye famille makko yidde hol baɗanteɗo oɗo hommage le 3 wiye Diagraf Amadou Dia mono fof mi ɓiɗɗo dimannaji wi alay saago junggam ara hen nde wonnon holɗomin dewti hol baɗanteɗo oɗo hommage diwan diman nana ɗum mono fof wiye manan diɗo o alay saago junggam ara hen nde wonnon kaare siragal makko moƴƴere makko e laaɓe nderago makko Abbas wallahi Seydi Niang a jarama Moussa vraiment kadi a jarama kadi so beelam wi kadi a jeeyama e ruttoɓe teddugal sabu an ka joom teddugal ka ganduɗo teddugal sabu sa anda teddugal a wawi ruttude teddugal
so tawi hande a rokki en fartaŋe arde jooɗade e émission ma oɗo battam lammijo émission mo ganduɗa hoorema aduna foof ene yeeɓa ɗum ngam haalde ruttude teddungal Diagraf Amadou Dia Hammet Demba Diagraf Moussa mbiɗa sikki tan hankkadi somi welama wiye wonde sa welama kanna ɗum ɗo Diagraf Amadou Dia Allah waɗi ko no mbiɗani ko kalɗa koye makko fof ko gonga somi welama hande mi wiye wonde ko kalta koye ɗo e makko way kono an ka hurduɗo e makko Seydi Dia saabu Diagraf o waɗi ko gueɗe kewɗe waɗata Dia ko edi ko ɓuuri ko welde woni kanko ɓesgu makko heewi ko hen o nawi ɗum France wonen ni ko toon jibina toon jibina kono sa yiiɗu men a faytat ɗumen e jibinade France furankagal ngal furankagal ngal hollude ɗumen ko jeeyi ko gueɗel gongel ngel Diagraf Amadou Dia Hammet Demba haɓe ndindade Ndiaye Hamoudou ndeysan o waɗi gueɗe ɗe gandanɗa hoore ma nde Moussa jangde école dimat sa wi école tan o wiyatma ko onon ko enen ken daɗanoɓe école jiɗɗen ko heɓtade walla wadde kala ko jaari omo sooda o waɗe école primaire o waɗe école maternelle o waɗe collége o waɗe duuɗi arabe o waɗi kadi eko gandanɗa hoore ma ko kañum woni lycée hande lycée dimat woni lycée d'excellence mo ganduɗa hoore ma kala depuis sa création ha hande lycée o ene yaltina mention bien mention A bien mention ɗi gandanɗa hoore ma ɗi kala meilleur élève e nder Sénégal ene yalta hen ene yalti e oɗon lycée sababu o kanko Diagraf Amadou Dia hen o ñammini miskineɓe o nawi yimɓe kaddoyi kanko Diagraf Amadou Dia o mahi jamaji o mahi jumaji o yayni lampaji e nder guri ɗe ganduɗa hoore ma ngalano courant o asi boyli o safri ñawɓe o ñammini miskineɓe o bewni sukaɓe mi wimama ɗo o waɗi kanko omo jeeya e o baɗɗo créé tournoi goto biteɗo tournoi Diagraf Amadou Dia tournoi o yeehi ha dañi dimension nationale mi wiyani dimension communale walla dimension villageoise ala par ce que yeehi ha tolni phase hankkadi département de Podor fof watti arde ene jeeya tournoi national machallah aɗa andi jaaɗo ha waɗi gueɗe payidinde mbaɗe noon te o faɗani hay goto o rutti kanko Diagraf Amadou Dia o wiyata ko kanko so tawi neɗɗo ene kewna hayso tawi a kewnat aɗa andi kewnowo kam ko en jogui Moussa mbaɗo jangge mbaɗo cuddum walla mbaɗo inde on ko en jogui o wiyata ko sa haalnanimi mi yaafay kanko yo haalano o waɗa hen junngo makko ɗum ɗon noon addani ɓesgu dimannaɓe ɓesgu tulde dimat foof rendude mbi e wonde alay saago duttamo te ɗum ɗum ko mande ɗum waɗata ko ñande tati aset tati lewru août nduɗo ndu paaɗen so Allah walam ɗo jaaɓi donc aduna foof en era hen kadi mbeɗa anndi ma yimɓe ngar jiya ko gandanɗa hoore ma feera yiyede par ce que dimat jogui composition kawniɗo ayi Elimane Boubacar Kane addinimo ko hisde gonga ko wali Allah labtude o wiyete ko gumɓe guite mo wumani ɓernde nde Cheikh Oumar Foutiyou Tall ɓami silama jaasi ene yiiɗi felloyde jeyaɗe ari tawi ko o mawni joddi e makko kanke Tafsir Jabir e nder jumaji dimat ko ɗon ɓe piiɓi anni wonde kamɓe de e oɗo saha hankadi Cheikh Oumar nde ari nde tawi ko eɓe mawni kono o afa makko woni afa diine o waddi ɗum e Cheikh Oumar Foutiyou Tall yoya fedem on woni Souleymane Elimane Boubacar Kane on yummum ko e yummum ɗon Diagraf Amadou Dia Hammet Demba jalti o yalti koye Elimane Boubacar Kane wadde fitti jiiɗo aduna to requise manan jiiɗo yalti aduna 1821 wallahi 1851 duuɓi temedere e duuɓi capantati ɗe wuuri gurdam makko wona juutde duuɓi ɗi walla duuɓi ɗi kewɗe wona gurdam juɗɗam ɗam ala ko golle ɗe gollini furankagal ngal jom Elimane Boubacar ko noon kanko Elimane noon o felliti wiide e wonde alay saago
ɓe mbaɗa formé un gouvernement mo ganduɗa hoorema baɗɗo fayida te gouvernement o waɗi ko leppi a haali ɗum nani gonka waɗi ko élimane wuuro minen dimat aɗa nana yimɓe no mbima dimat ko village waɗata ko chef de village ala minen min jogui élimane tulde dimat on wiyete ali on hande élimane hande o wiyete ko élimane ali kan demba mamoudou min jogui diagraphe ko kañum woni presque le ministre de l' intérieur walla sa welam mbiya kañum wonata premier ministre on woni diagraphe Amadou Dia Hamme Demba hande kanko wona waɗa diagraphe wuuro ngo woni enen jogui ko wiyete jaltaɓe wuuro ko kawiraɗe amen ko mawniraɗe amen on wiyete ko Ali Bocar Ndiaye ko Ndiayeɓe kañumen gonata jaltaɓeɓe toon to Dimata Ndiayeɓe ene waɗi ko gandanɗa hoorema woni farba wuuro awluɓe ene waɗi jagodine wuuro ene waɗi élimane noon mo gandanɗa hoorema ko kañumen woni siisiɓe wuuro ngo kañumen gardoto wuuro kañumen tan galminto wuuro ngo jama e juma hande almama men wiyete ko Oumar Sy Alpha Barka kono Moussa ayi leppi ɗiɗo foof wonde fiiloɓe ɗumen filtaɓe geyɓe e jiggoɓe wadde ñande oɗon journée ɗum ɗo fof ma yaltinde ɗon ɗum ɗon fof yaltat d' ailleurs joni ni e subaka mbeɗa waddanno émission appel téléphonique e mo ganduɗa hoorema ko kañum woni gardinaɗo commission d' organisation ñalawma mo ganduɗa hoorema ruttude diagraphe Amadou Dia Hamme Demba teddugal on wiyete ko ceerno Seydou Gueye kono so Allah ko jambaɗo ko ñootowo e kono wiide ñootande noon ko moƴƴo diagraphe Amadou Dia domin mbaɗi programme amin duttambo teddungal kala min jaa ha hunde ko waɗa men dépassé kamɓe fof ɓe ndenni ɓe mbi diagraphe min cohlani hulma goto fof ɓirlo wi min ko ɗum ɗo mbaɗatni Moussa wallahi ko dahaɗo laaɓa jano gonga sababu o noon min oɗo hande ɗo jooɗimi ɗo minute par minute comme jaaɗo ha portable am hankkadi comme kul minute par minute yimɓe mbeddato hen kalis kala beddiɗo kalis wiyatama ko ene wonde yawre par ce que teddungal hakkudam e diagraphe Amadou Dia allahu akbar ɗo noon ha ciloni to joom suudu makko on wiyata hoore mum ko min woni joɓajo diagraphe Amadou Dia wallahi on wiyete ko Farmata Isaka Farmata Isaka loom kañumen ko diagraphe ɓi diagraphe payɗi mettodirta diagraphe badel gonga payɗi mettodirta tout ce qui se ressemble s'assemble kono ni guejjerani jeewo gabɗo malaɗo woni manan diɗo no hawo diallo wallahi ayi haw Joom diallo Dimat. wallahi joom dimat ndeysan gonga aɗa sohna haw diallo diallo kanko o wiyete ko force tranquille deje gollo dañde debbo e défaut wona gootum ñandeno resede wona gootum a bas ñandeno e ɓoggol ngol jombajo diagraphe woni Fatimata Isaka omo Noon. setto e makko diagraphe baɗel ko hunde wonde rare o wi min guewam oɗo o wiyani kam pousse o worom yomi pousse o ara o jooɗo andi ça c'est important hakkude rewɓe ɗiɗi gonga joɗɗa an aɗa woni deuxiéme femme ɓirloɗa e fittande ma wonde min guewam oɗo ko moƴƴo mawɗo haalɗon lembel manta jeewo ko jeewo moƴƴi so lembel manti jeewo tawde ko jeewo ko moƴƴere makko jeewo ne moƴƴa walla taw ko gorko woni fewni te gorko kadi ne fewna galle sinno gorko o ko waɗanoɗo gorko mo ganduɗa ne rewdina rewɓe mum beele mo wonta ɗon kawral wonta ɗon wadde onen jaari wadde rendre hommage mo rewɓe mum ni guiɗi settodirde nde kolmumen ko weeɓani e monde hannde o weeɓani Moussa wona ɗon tan aɗa andi kanko diagraphe Amadou Dia Hamme Demba ko ɓuuri weldema ko welde e diagraphe Amadou Dia woni a addata tikkere haw jaggan neɗɗo gummoɗa to gara mbiya e wonde kaari de wi kam kaari wi ni aɗan ko wiyatma ala wona noon o yiɗno wiide o fewda haala ka ha yooɓa o fewda haala ka ha ɗaati o fewda haala ka ha yurmino dia non Moussa Esprit de grandeur. ko esprit de grandeur ti o jogui Allah noon udditimo yaajni haqqillo so ummima France o ari a faami gallo tawata ko paɗe pawdirat
kala jaltuɗo en hoto galle men Allah o mo seedi kala mi koko noon woni o duñat jungue poos o gona noon dimu gona dimajo mbawɗa wonde foof gona galo gona ko mbawɗon fof mo duñ jungue poos o tottuma Habsa ndara ngal kaare siragal nder moƴƴere hande dimat nen waɗa rendre hommage Diagraf Amadou Dia e gurdam o no jiiruɗa ɗum no wiyete Moussa déjà ko weltere mawde par ce que déjà min mi andama kono mi nanima gurdam jurta jurtat ko golle e balɗe wallahi ko ɗum woni ko nawata ko ɗum woni ko gaccata par ce que neɗɗo ene juura balɗe taw ala ko firti ala ko waɗi wiyen honno gurdam makko on yimɓe mbawa haalde gurdam makko neɗɗo ne raɓira balɗe taw ne feññi ne darani ne waɗanno ko moƴƴere ne wallita ne maha jumaji ne waɗa foof aɗa on balɗe makko daɓɓiri kono golle makko keddor ko ɗum tawi mbimami gurdam jurata ko golle e balɗe donc wona yimɓe wona dimat o waɗani ko dimat kono o yiiɗi ko dinabnaɓe est ce que a faami donc ma jiiɗa yimɓe ne mbawa darnade kadi yidde ɗo jeeyaɗo kadi yidde jeeyaɗo aussi hen jeeya donc min ko mbawmi wiide tan woni dimatnaɓe yoɓe somo jagguirnomo juuɗe ɗiɗi yoɓe ɓeydu yoɓe jaggumo ha tiiɗi par ce que ko wayni weeɓani surtout guure ɗe eɗen jiiya kilifaji nan hen waɓa darade nan hen waɓa wadde toppitade guure mum nan hen kono mbatta kono hono ni weeɓani ko yettudemo tan caggal yettude Allah e nelaare muɗum ko yo duwane yo Allah ɓoynimo ɗo rokkamo juurde balɗe e cellal surtout ko dari ɗum ɗo kadi ko message mo mbatta passé fuutankoɓe ɓe Allah newnane jawdi e guure ɗe waade comme no Diagraf Amadou Dia holko mbaɗata copier holko mbasotoɗaɓe an en tant que jeune ha mbawa ruttede teddungal saabu so tawi no waɗani haydara dimat o walla ɓesgu dimat walla commune mo fanay foof wawa ruttudemo teddungal wallahi gon sa yi o dañingal teddungal ko kanko rokki ɗum hoore donc ko wayno Diagraf sen keɓinomo yimɓe sappo hono makko walla nogas hono makko e Fouta darot surtout Fouta fewata Fouta moƴƴat par ce que enen Fouta jeyɗen min parfois min mbiyami ni Fouta wona e Sénégal Fouta ko Fouta men ko enen poti daranade koye men Fouta men ko enen poti fewnande koye men Fouta men ala lamɗo garowo wiya ne fewnanma Fouta par ce que a faami ko enen tan poti daranade Fouta men ganden Fouta ko Fouta men ko Fouta ken haalpulaar ken umɓe fulɓe yen darano koye men ballodiren jurmodiren kormo yimɓe kormodira surtout Abbas anane ka ko noon aɗa andi haala ka waɗi ɗum welde kanko Diagraf Amadou Dia ko faabo leñol aɗa andi seeɗen jeehi ha innirimo Diagraf halwar aɗa andi halwar mo Cheikh Oumar Foutiyou Tall kono ɓe innirimo Diagraf halwar aɗa andi sababu wonko saabi ɗum saabi ɗum ko ndo rendo Cheikh Oumar tafate ko kanko totta lettre yo naw to Ceerno Bachirou Muntaga Daha o nawa ɗum toon a faami ngam ene wawa jaɓande a faami te ko ɓesgu ngu de ɓesgu ceerno ko kañum tigui tafi kono rende kono mbiki e bonde mbawa nawde lettre o tottima kanko nawi lettre rendo Foutiyou caggal majjum Ceerno Nour ari ha ɗo dimat ɗo jooɗi wi hande caggal hande Diagraf Amadou Dia Hammet Demba tekkanimo médaille wimi e wonde mi waɗima Diagraf halwar kono haɗani ɗon son excellence Macky Sall tawimi ko France omo wonde à l'époque ambassadeur Sénégal gonɗo France ne wiye Bachirou Sène ko esiraɗo e dimannaji o riski Hadja Banel Thielo Banel ko miñiraɗo e Fatimata Kane Bodja Baba Mal yimamo gasi kanko on ɗon Diagraf Amadou Dia ko toon président de la République rokkimo ordre mérite de Lyon o tappana ɗum ɗon o haɗani ɗon Moussa Niang kanko Diagraf ɗeɗo balɗe Fouta foof rendi ɓoggol ngol ɗo waɗa créé juste 1 mois mais presque plus de 700 personnes nen hen kala nanɗo wiyatama ko nannam sa nanni ɗum ha gasni wiyatama ko e wonde min Diagraf ko waɗanimi ko Diagraf komin mbaddi ko min Diagraf ko jaati kam toon to Paris heewi ministre gummiɗo ɗo yeehi Paris o woni jaatigi muɗum saabu karay siragal makko
joom suudu makko noon mo mbiyatema mo woni Fatimata Isaac lom o wi mi Jagraf Barel o aɗa jagraf aɗa holko o wi aɗa jagraf way hawnade o wi kanko o kala ko yi France ene yooɗi o wiyata so ndok sago makko taw ɗum ɗo koko ɗuggi tan na waddi makko ɗum woni yidde wuro surtout ko ɗen ɗon gille noon woni ko gandanɗa hoore ma hannde tulde dimat wi e wonde ene wurta jagraf Amadou Dia teddugal le 3 tulde dimat noon sa nani ɗum Moussa ko ene heewi te kan ene jeeya hen ummoto ko Mauritanie ɓen ko garata ciloñ naaɓe kaɓɓi bagage uji men ɓen kam mbi ko ma garat omo jogui événement omo jogui musidɗo makko goto ko ñeeñe kamɓe gondi Paris hande ɗo kalami ɗo omon Fouta omon diwan Matam o wiyete ko Djiby Kene ɓe ñanden ɗo noddumomo téléphone mbeɗa haalnam o wi kam nannan ɓeydam e ɓoggol ngol ɓeydumomo o haali haw wi e wonde kanko ko joguinoɗo billet makko o fonno ko yaade le 27 janggo kono o riwti billet makko ene jarnimo yobde plus pour o wawa jooɗade ha événement o yawta addi cehlagal hakkude mabɓe ko ceerno Samas rabbi seeɗen ɓe Moussa so jooɗima hen goto fof so jooɗimen haal a yata ɓoye mbiya onon kam ɓeeɗo holko woni hakkude mabɓe Jagraf Amadou Dia ko teddugal tan ɗiɗon garaɗuji fof ɗi hokka yanten garat mo tulde dimat fof hokkimo kono ko le 3 inchallah ma jeeye gandi kadi sa wuuri wuuran leñol ma tigi wara ƴeew ko leñol ma wawi waɗandema kono ƴeew ko mbawɗa waɗande leñol ma a haali ɗum nane habs aduna ko gollerne balle ɗum na warta ɗum goppataɗo heddi o foof leydi ne ñaama kala ko sanminma wayni mama sa yi hande ne haale tan ko hanki woodi no sa yi hande no wooda tan koma simto e janggo ɗum tagi saabi eɗen pewna hande so janggo alani tan ne pewnata hande c'est le passé qui féconde le présent kadi ko gueɗal Allah tagani ñeeño o tagani dimmo o tagi ko bani adama mbaɗɗen kinɗe ɗe noon gam mbawen wurdude nder men ko gueɗal woni ngal ɓitani Abbas wimo so nanni junggo e poos wona dimmo wona dimajo andude tan o hokkirani o wonde ko min seɓɓuɗimo jawdi ala fodde devoir no woodi tan wadde hono ɓen no mbiɗa joni joni yo Allah ɓoynuɓe hewnaɓe e nder Fouta enen cuhol ɗum noon enen ganda laamu ko président Macky Sall ganduɗen laamu wona école aji wona force uji wona jumaji ɗi wona case de santé ji ala baɗanɗen ɗum sowona ɗanni en koɓe men en ganda laamu wadde en ñaaguima Allah ko makko yo juut yo Allah tawnen on ñalawma min ha dimatnaɓe jeeni Moussa an kay invitation ma ke gueɗe ɗiɗi invitation ma Jagraf Amadou Dia ma nelde gonga omon heeɗomi kadi o hatta ɗon de Moussa saabu maɓe teddini gonga kadi sukaɓe makko a faami ma teddini c'est Dia saabu andudemi neɓe mbayi korse ɓe jogui e bammaɓe yidde nde ɓe jogui e bammaɓe haqqe bammaɓe teddungal waɗiniɓe ngal Moussa ko ɗum promesse ma ɓesmo Jagraf teddini Allah jaɓi timmi yoɗi saabu aɗa teddi kadi noddude min e kaɗo oɗo émission kaɗo laano yontaki gonga mbiya yo spécialement yo Jagraf Amadou Dia haali Jagraf Amadou Dia galle Jagraf Amadou Dia ma rutti teddungal ko ɗum joƴƴinɗo ma andu ma andu kadi yimɓe tedduɓe noon ko ɗum joƴƴinɗo Pindi TV machallah haalde e yimɓe men contemporain haalde e ɓennuɓe ko ɗum joƴƴinɗo Pindi TV kadi informé juste vrai no mbattonni e nder olel ko ɗum joƴƴinen ɗo mo wi pulago wiye culture mo wi pulago wiye fina tawa mo wi pulago wiye ko donɗen tawɗen cattuɗen wadde on koɓe gandi ɗo hande ɗum koɓe gandi dimat so Allah jaaɓi on journée ma yimɓe ji image uji ji kadi fina tawa ji culture taw ko ɗo e nder Pindi TV teddungal dutangal Jagraf Amadou Dia habsa konngol ma wattam sana eɗen jarno kanko Jagraf eɗen jarno kadi aussi yeeɓiyankoɓe Pindi TV foof e nder émission mon laana yontaɓe donc min personnellement a jarama no fewi ça me fait plaisir d' être là parce que neɗɗo moƴƴo sinno welanoma ma ƴeewoy goɗɗo mais a ƴeewi kam en tant que voilà debbo en tant que sœur en tant que
animatrice a waɗi kam à partir désormais kala émission laano yontaɓe Habsa ɗoftane et aussi il y a des innovations mais haalta nena ara e nder laano yontaɓe quand même ɓe dal il y a des innovations moi ça me fait vraiment plaisir a jarama Moussa Ka neɗɗo moƴƴo min Moussa ñagotomi ko weltanade bandebbo surtout cinkal ngal seydi Sow et aussi ƴetta kalis mum yaha salon makki o e cinkal ngal ouais. te ne hayno o wiki e wonde ko ɓayde ko jagraf waɗante oɗo émission alay saago sinko hawnande farmare Isaac alay saago sinko hawnande haw Diallo wadde noon seydi mbiɗa jarnoɓe première dame et deuxième dame no mbayɗin yoori et c'est à copier aussi yo Allah junnu wallahi Abbas jarama battinirɗen tan konngol men nde gandanɗo ma kañum woni konngol men battinirgol woni ko noddude walla erade ɓesgol ɗi fof nde ɓe gara ɓe kuccite vraiment ɓesgu tulde timat ko yiɗi ko waɗande ngal ɗo teddugal ngal yiɗi ruttude jagraf Amadou Dia jagraf Hamme Demba par ce que kanko jagraf haga ngal ko tawɗum o tawi ɗum ke bammakko o tawi ɗum ke jaati o tawi ɗum ke mawnika a faami donc o roni ha yetti e junngo makko te tabarkal machallah o bonnani hen so wona kala ko so wona ko ɓeydi hen alani fof ko bonni ɗum noon seydi Niang Allah jarama a jarama yo Allah teddini e haqqi ko teddinɗa ko jagraf Amadou jarama yummo ko wimo Hamidine Daade Ndiaye Amadou Yero Daade en jeehi Dimat wallahi en jeehi Dimat bisimilla moon wa bisimilla moon e Dimat Habsa bisimilla ma